leydi Sénégal gila Makki Sal naati e laamorgo muɗum ha joni waɗi ngoƴa muɗum garwaniwo holno ɓiɓɓe leydi ndi mbaɗata ha daña kono guurdi ko yoni ɗum ɗo noon o waɗi ɗum ngoƴa garwaniwo ha ko ɗum saabi o ƴeewi ko ɓurɗi wuurede ko ɓuri wuurede nder leydi ndi hono maaro holno waɗete ha wawa faggede taw wona kene somoye caggal leydi ko kine reme e nder leydi ndi ɗum ɗo noon no jiili boowe jaajɗe o waɗi eɓɓoje mawɗe ha mbattuɗen hebde nguura taw ko maaro leydi Sénégal o haɗani ɗon o wurtini ndema sew sewoji ko soodotino ko wayno basalla caggal leydi ko wayno pompiter caggal leydi watti remede ɗo e nder leydi ndi ha ko yimɓe mbada naftorede hen no fewi sew sewoji goɗɗi ko yimɓe mbito lujumaji ɗum ɗon ne kayne de watti nattude e leydi ndi taw ko ɓiɓɓe leydi ndi e koye munen ndemata ɗumen e koye munen kadi taw koye nokkuji munen kadi ha wawa yettade kadi e jeeyirɗe ɗe yimɓe ina cooda ina kutoro ina naftoro ɗum ɗon ko ɓamtare ndema hoore Makki Sal daranima ɗum